yamnde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktuni to Conakry leydi Guinée. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka to Guinée jaltude arani e sumgoji horeya ko leydi hokki polgo horejo laamu fadde ngu Mamadou Doumbouya saldu halfinano juɓɓuɗi sumgoji ɓanŋini hanki altine jaltude arani keɓaɗi e ley diwe 15 e nder diwe 50 leydi ndi ko Mamadou Doumbouya hikki yesso tafon mayen garti oɗo kabaru to Côte d'Ivoire kam ko fedde RSDP nde Alassane Ouattara horejo leydi ndi heeɓi polgue sumgoji sarɗiyankoji waɗuɗi aset faltiɗo ko kanko ko hanki altine juɓɓudi halfinade sumgoji ɗi CEI sakiti yaltude arani ɗi RSDP heeɓi kewal député ɓe to suudu sarɗiyankoru ndu hono no manda mabɓe faltiɗo Sénégal rewɓe kolli mette mabɓe e wargoji gaɗeteɗi e dow mabɓe pelle société civile daraniɗe fodde e hakkeji rewɓe kolli goƴaji mabɓe e walhali e nde hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi rewɓe 17 mbarama fandare mabɓe ko yo sarɗi waɗe gam dartinde oɗo alhaali bisimilla mon on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Guinée puɗortoɗen e jaltude arani e sumgoji horeya ko leydi kokki polgo horejo laamu faddew ngu hono général Mamadou Doumbouya saldu halfinano juɓɓude sumgoji ɓanŋini hanki altine jaltude arani keɓaɗi e ley diwe 15 e nder diwe 50 leydi Guinée ko Mamadou Doumbouya hikki yesso tafon e wiide direction générale des élections e mbere wotuɓe no tolni e 90 e joyo e nder temedere kala Mamadou Adama Diallo. Guinenaɓe humpitama yoga e jaltuɗi ɗe woote hankin juɓɓudi laamu kippude suɓugoji DGE wo koye nokkeli 15 ɓe wawi hendade jaltuɗi mum taw ɗum ko nokkeli 6 e nder Conakry wona Kassa Kallum Bessia Matam Sonfonia e Ratoma woko candidat jo GMD Mamadou Doumbouya fooli himo yeeso fota si hikki ɗon candidat jo Frondeg Abdoulaye Yero Balde candidat jo bloc libéral Faya Milimono woni tataɓo ɓeya candidat ɓe 6 mo kala heeɓi wotanɓe ɓe seeɗa e nder faldeji 9 ko jaltuɗi mum sakita Koya Bofa Friya Gawal Kubiya Mali Dabola Gekkedu e Yomu ko wona non wo ko Mamadou Doumbouya fooli fota hikki ɗon Abdoulaye Yero Balde ko Gekkedu e Yomu tun Faya Milimono feƴƴiti Abdoulaye Yero ko hedditi kon fof ko o tataɓo ɓeya candidat ɓe 6 no luttiti ɓaawo hay si tawi ka jayndeji wi'ama wotoɓe ɗuuɗali yeeso biroji ɗin Dieynabou Touré ardiɗo juɓɓudi laamu kippundi woote DGE holli 90 temedere rewel wooti wo hande ɓe jokka e jonnugol jaltuɗi ɗe woote Mamadou Adama Diallo Conakry RFI